Medewel tan yon ko subidon men fi humpita gol ko feundi e ko fandi ka der leedi men hande ka den tintidi fi yo men humpito tenen noga di lewru me 2023 men salmini yo me wi yon ko sadiga tolika kumpite men do kono ngache hake wana no wowiri no me watta e sokeji mon tobbe de wonden hunorde den ko tawata kon ka sa yon feundi do haray golleji winda wawla hino ngakki fota ka der leedi lagine ko tipude dun don de mo jobe winda wawla en woni ko tumbondire hande e ndete ne renoga e didi lewru men 2023 ko be wadi yewtireje ko be yetti e boje kendeje ko hon dun woni denge boje me watta dun e famu mon ka der kumpite men do yurmendeji din ka hore laawi hino jokkiti bay ko fandi wo himbe tato woni ko laji mum huubi buy woni ko barmi battani accident wadu dun hella kuriya dun ko der ko ya ko no muraru dun fejjiri me watta dun kadi e famu mon ka der kompite men do jamaaji jentibe men ko dun do woni ko men jumlantan ko fewti kompite men den hita woddi to en tinde joni firten fensiten kompital Neno nela misal minti na ono kukala kwa ikoron fifo kintingol kumpite mendenge yewta yko feuti muradi politik din. Bauto minister Johalfi na ado kwa feuti kodo ole misi daji din nunko moriko ndewa de yewte reji. Ndeyo ntere yewto ndeo hola wono kwa hebi na nondiral. Haku ndewa bejoko beko feuti muradi politik. Fi hadu gol webi tugol metu bernde kasayo mfeundi do kandere lady mendo. Demo jobe didida baide lamu nunko RPG harkansi elong e UFDG on. Woni kwa bewa di yewte reji kwa bejabi moriko ndi. Menfo wono kwa mentumbo ndiri mewa di yewte reji menghaldi menfoti. Yomen darno tawe bitugol metu bernde dun ko menen gouvernement on jokube muradi politique ha hewti ga society civil sibe fala hara e hollugol metu bernde mabbe be wadira dun don hella kada kundeji mabbe ko du wonno ko men fottano don webiti ministre Mori Kondé bawto dun no woni ko jabi hara UFDG on RPG arcanciel on baybe tinda may mudum wobbe tawda be de mojobere woni ko holledi ko nguri do menen ko men landiti be ko fewti yewtereji hella ka leedi lagine do ko humiti o transition haynde wotere yewtere wonali ko wadi hakkunde CNRD on haran hino hikki yeso Mori Kondé madun goddo go hidon andi hella ka leedi lagine do jamaaji di wawti wawlugol ko wonda e haqiqa harabe den jaaki be mi jidota ko hono jamaaji din jabbitota ko fewti di muradi sitawi ka neddo towa darjaajo hida haani subude ko wawlata ko tentini sitai ka kalam wonda gollude a haana yewtude ko yewtuda wu ko du woni ko atti hollude don Joasim Baba Milimolo goddo jetto kongol gol e demo jobere union des forces démocratiques de Guinée ko ko Mori Kondé no woni hollude inna dun do ko tintide woni ko wadi menen men hollay dun don ko seminaire tun bay yewtereji kendeji wonali ko wadi don ko kambe be sonnabe subabe hibe wiya dum facilitatrice woni ko wadi batte jungo e din kaydiri dibe holli yewtereji woni ko wada ka der leedi lagine do menen men tawdanoka e di yewtereji si tawi non men tawdanoka me wawata wadde batte jungo e kaydi ko dum woni ko holli haray dum don fewtaame beediti don Joasim Baba Milimono hella non ka RPG arcanciel ben don kadi woni ko watti e batte ko be holli haynde wotere nantundira wonali ko hebi hakkunde mabbe e CNRD on ko fewti darnugol o webitugol metu berde mu ko be mandi ni edi konguri do si assemblée woni ko jetti e bore dun don hino hana wade de sharia wonal ko fejjidi no haniri ko dum men hollay men tawda ko fewti dum murado hospital Sengiwre dun don jokkito den kumpite men de wadi ni balde jamaaji leedi lagine din haray hino hawrude sattende ko fewti réseaux sociaux jidi ko tipude ko tabata dun don haray hino tipude ko tabata din golleji haray hino mayti di fota ka sayon fewndi do sukabe non hewbe hella ka leedi men lagine do hino hotorde din alaaji fi wawgol hebugol ngundam munda kono gouvernement woni ko jetti e bore ngakkingol dun don ko du woni ko duki feli fota wombe dartanade ko hanani jamaaji hella ka der leedi men lagine do tentini ben hotorebe alaaji kisi en jentoto do goddo jokkudo ko fewti di muradi momen tindi e mudun Sali Bilali Sou sukabe ndirata golle ka leedi men do bila internet to hay joni ko sukabe bu no de biyaade no wodo no serande wo antepas dimu ben werande yibbe pas dimu wodo no kimi video ji wawa mon didude pas di makke nama internet bu no sikude haray ko bu yimbe be winda ta hala ko tu woni na internet ton hande hande wodo ko do wuri di tawi joni Allah dandu goddo no nawni ara mbudi mo do hendo do di koddo WhatsApp yo non connection ngalata ko so hendi ke dum do ya beto ya dimbudi don o ya so de ordinance mako alla dandu si on don fejjini don internet ton na ka kriminete ko ngare so so internet ton ko hunde ya jinde ko tawata alla gongal hande ngal watte ngal e nange dum mudi sandu ko hunde di dum non ngara ko manu sandu do wawa kutorte ko yede internet ko dil dum don bolle golli di di wawi la yaru den haani wawi la to lamu ko ala un sudi be wadi ka katabu sumare ko tipu don ka bu sumare ko adan ni internet ton wonde ko di ngara ko
kandiyan mo rin. Donc, yun ito nung alam ko wala, habi ko diyan mga jiti, wago lang mo koneksyon, yaw na wago lang mo koneksyon, walo, de hunda hagi di matinye, mo nukulit niye. Donc, sika rin nung bigtay, bigin nung wato takam na kadi, hati ba, bigyo kiti kengo diyo, no, ay bigin nung hunti niya, ay nung mati, mo tao na asera, kufu kiti kengo. Kumpital. Wana mami ba yenirani onon kato behunorle enjo kitoto kumpite mende yeo tengo feo timuradu winda wawla en. Kota watakongo leji winda wawla en hinonga kifota baise njeti emisal di emeteorji mana muradi di golirta Africa Vision. Woniko ita ende yon tere yao tunde. O Radio Fime FM. Nono nabe woni golirde non harayimbe sauru de satende bay harayito kuwonko yaltu de donkong la bafota. Yoma FM kadilu taka emuradu ndu. Hino wati nonge dondon di rezo sosioji. Bauto nondun don fo minister yohal finara go feo tijetu golkong. Gongol inde gouvernement ngondun ko Ousmane Gawal Diallo woni ko wadi yewtereji ko kambani do winda wawlay ko tipude do ndo woni hande e detene reno gadi di lewru me 2023 mojo be winda wawlay tumbondiri hellaka capital men Conakry ko be jetti e boje ko fewtindu muradu to bere non aranere de wonno ko be holli don bira e detene re do nogaydi di lewru me 2023 o ministre jo poste telecommunication dun ko Ousmane Gawal Diallo haray ko gaño winda wawlay kaledi lagine do dimmundum ko selugol di golleji di woni wadde gouvernement transition on harabe webitanali dun don jamaaji din fanni be taldde bojere be jettido tamun dun jango e de talatare noga e tati lewru me 2023 wonin ko be landiti itika subaka ha e 0h hita winda wawla e gollu hebe holli don non kadi e de alkamisare go o lewru juin 2023 e der leedi lagine din fo yo winda wawla e yaltu webitame tuberde mudum ko be holli don no wuren hara hebe hasi jettugo le bojego se tay gouvernement wonali ko jonniti diemeteur ji d'Afrique Vision madum acci bonnugol golleji di woni wadde di radioji hino watti don di tiji ha hewti e rezo sosioji din umpital fainting e lutte ko fewti muradu woturu ndum hanki e de alatire noga e go lewru me 2023 de mo jabere forum de force sociale de guinée tumbindirdo jokube ko fewti muradi politique en société civile woni ko wadi yewtireji ko be wadi hito e be tawdabe o conseil national de la transition de mo jabere don no woni ko holli ko e hore ninse woni ko be tawi addugol tedda paden e hore di lawi ko humiti webitugol mettu bernde mum hara hino yubbondiri e be merbe e wi non e be tawdabe de mo bere forum de force sociale de guinée denge bore don hikkaaki hayeno hino watti non e dun don hulbingol jamaaji din ko be holledi konguri do di golleji kanu di woni wa debbe merbe ka sayon fewndi do ko tabata ko jamaaji din tigi woni ko toddi be dun do wonay ko addi hotondiral hakkune mabbe bay hara himbe ben ko woni landitaade ko honno be suborta be ardatobe be webiti don dem mojo bere de Abdi Abdul Sakou ko be holli ko non golleji don fagitanaade nini gouvernement din nawray to leedi lagine din baawo yonnata en kadi baadi mo iri ko dum wadi sibe landiti ko tawata kon ko hanani bani adama kon hino lundede forum de force sociale woni holanditi be tawdabe de mojobere CNT woni immorbe sengo ka winda wawla en ka parti politique mojobe société civile syndicat wonbe kangalu ha kamarta baji hellaydi cialdi halfinaadi ko fewti sharia ha ebe immorbe hellaka leede janane accitugol golleji mabbe din de mojobere CNT sitay gouvernement on waylali golleji mabbe din umpital yewten ko fewti muradu jande dem be karama ko l'école be contractuel be wonno kadi ko yalti hande e det ne renoga di lewru me 2023 hella kala fi webitugol mettu bernde mabbe ko be wuri hella casta de regional be rewri ka 2PE me hewtiro hella ka mere fi webitugol mettu bernde mabbe e non be woni feccinirde gurdam mabbe dan ka sayum fewndido en jontoto do Alpha Mamadou Sellou Diallo ko kanko ni coordinateur regional ben karama ko l'école be contractuel be C'est très simple. Je suis l'année scolaire avec les primes et incitations. Je suis engagé à la fonction publique. Parce que je suis un peu plus de temps. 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 Donc, c'est l'objectif. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de programme de l'année et si examen national de programme de la même manière nous men janiri pay ko ko haitande l'année examen de programme non tay hauri be ni be watanta hakille ko men landiti ko ara me de way ga inga de wadde tout possible fi wata examen de la ndo woni dole amen non be fodi me wonde ma buran ni jotta do to ngi be watani ni la ainsi de suite donc comme d'habitude wana kambe décider de mais ko ne la yo be yotti jotta de décision ben au plus haut sommet be anda réellement ke a haray ko ni Amin! Zero! Amin! Zero! Un
hôpital. Wana no mi holliri on non kato be hunorde en hewtire hella kuria non kaka prefecture ko ya ko tawata battani aksida waddo e den nokure don laje jamaaji woni ko hubi dun non himbe tato woni ko fejjini don jeego woni ko barmi e piji boy woni ko boni ko woni non sombong accident ko minu bis woni ko frem mudun tanyi dun non woni ko wadi bilende alkamisare sapo je tati lewru mai 2023 e wi kompite be bitare den ko minu bis yurno do ko ya hino fokiti ritane ne kaligoro dun ko der o prefecture kindia wadi on accident men non tato fo fejjimbe be foko sonnabe didobe ben ko sinnabe jeego woni ko barmi e piji boy bonnama kasaye on fewdi do rebe barmu be don hino jokkiti nyawdigu mabbe ngum e wala butane mawdo koya hospital jokkita den kompite menden hella koya ko fandi wo kilogram chanvre indien ko yata temedde jeddi e otoje didi wujjaade e pinkaje didi pe maka kure mudum e bandeje didi woni ko fawajude webitanawi ndawolay dumuraado don non hino fewti goldeje doni wadde hore ben hella ka prefecture don fi hugol muradi bandiyagal bay ko ende kiki dere sapo yedi hino wetude tenen sapo jetati lewru mai 2023 woni ko wiyeter Mohamed Camara hodirdo dabompa fawajude laminaya dunka commune urbaine koya ko jogitino pinkaje didi pe maka e kure mudum pistole mana pinka on toso kon calibre 12 woni ko fawajude bay non otinda mai mudum on tumirado ko fewti dum muradu wonno ko sifie di kongurido ko wiyetedo koro Musa woni ko faylandu muradu halilan iwrude kankan milan arde dabompa fi jetugol bagasi o joni la million tati mbudi lagine fiyo mi yetta mon saku bay non mi iwri kankan mi arno mi yetti on saku o wiyetedo sori addilan dabompa e hotel yo mi wonudon o joni la million didi mbudi lagine ko mi yoba pasi e cioggon hotel ko bawto du woni ko mi jetti moto fi hammirgol ko ya mi da bawto akala wol don woni ko himbe iwtiri ba wambe sakilam be yetti ledde be pirilan police yon watti e murado num be faylan jude be addiri lan ka commissariat don be mi hewti kan okudon be landi lan ko woni yon saku minni be mimmi anda bayna min jeemo o wiyetedo Musa o wino lan tammi uditu saku hari mo sokori bogoro sifi don on tindado e mudum dimmo on ko fawa jude ko hella ko ya on don kadi be editedi konguri do ko mi iwruno madina o voyageant e 18h halan jodi hilan limude dimbudiyan sukabe tato ari don benni lambe fala yo minabo be kiriya dun ko e der wonki fon bay men hewti ka nokure mi don otowal prado tay hino dadi ka yeso sududon be ya sukabe dido jawe gal otowal goto men luttidi say yi sera bawto dun don mi landiti mbudiyan din benni mi habbo ha men hewta ka barrage bay men hewti ka barrage mi landiti kadi dimbudi ko kisan policier be dido ari don e hore motoru benni yo men daro ko otowal wujjangal be acciti kure tay be mi daro sukabe ben wadi padal ko bawto dun woni ko be nangilan be hewtinira lan ka nokure do min ko mi chauffeur jomi anda ko kube jokkiri lando sifi don on tindado e mudum e bani da en tunno ben do woni ko webitana winda bawla en e yeso prefet ko ya on colonel Yaya Kalisa hospital fi jofingol kompite men den e yer ko rabbidi ndumuradu ko fewti remi lama wonno do ministre je halfinaado ko fewti cellangal e fewndo ngula mo alfa konde sati no dum hande e de tenere no gaydi di lewru mai 2023 hella ndu sudu nyaawir ru halfinaado ko fewti hettugol jawle murtinaade den dum ka kriyef woni ko bugita ha nyande joyi juin wondu ngarde hande non hino sati no webitugol de kondande de fabete o wonno do ministre bay muradu nun ko woni ko hakkune mako e o society so gimapa ko tippude non e ko tawata horeje sudu nyaawir dum dun ko Franci ko Vazumanigi halfinaado ko fewti wadugol den nyaawore don hino hebi fatunde en andintinay to non e hella en dun sudu nyaawirdu o society be chinoabe hino tumirimo ko fewti murtingo lekkele addanode e alaaji boy hutortedi ko tawata adadu din kalisiji hino ya o milliard temedereedi di mbudi lagine hospital musibbe beeditibe men hande kadi ko deedo kompite wonno ko me yobani on me weltani ken ko ci to don haajuji mondi hido jento men si tawi ko dum muyowo on muyi en tindo e kadi di saaji wondi arde fi firoji kompite go wassalam.